أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. En fuɗɗirima e inde Allah jurumdero jurmotoɗo mo jaam e kise geno ngoni e nulaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha ñalngu mbaɗu ngaru ngona kayto. En jetti Allah, en juuli e nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. En jetti jinnaɓe men ɗiɗo wonɓe sababu godgol meɗen ɗo e aduna. En jetti seeɗa men hilfa men diine, hilfa men en aada kala ɗe mbawi wonde nder windere nde. Ko musidɗo mon giɗo mon Siraji Diop lolluɗo gendiyanki Diop gorko mo cuuɗi meɗen Raba, wongo e diwan Madina Gounass, wuro diine, wuro sunna, tabital pulago lamorgo Tijjaniya, gural boyɗi wonde moƴƴi ƴogoɓe, jiiɗa garaji jiiɗa laabi ndendi ceeri, ngoɗo fayi Darou Hijratu, ngoɗo fayi Daka, ngoɗo fayi galle ceerno men Seydi Cheikh Siraji Dini, Cheikh Alaji Mouhamadou Saydou Alpha Ahmad Ba. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ngol ɗo lefol meɗen noon hande ko lefol ngol ganduɗa ko lefol sunare, hono mo ganduɗa ko goto jinnaɓe men biyeteɗo Faɗimata Yahya Diop, debbo mo Madina Gounass. Eɗen mbawi wiide mo ni gendiyanki, walla mbiyanmo harbiyanki, walla mbiyanmo jaalal leñol. No pulaar wowi wiide ni, woɗɗude jambaro, woɗɗude mo haɗata wolde nde, woɗɗude mo wolde haɗata mo nanede. Bandira musidɓe tedduɓe, hande ngol o lefol mon ne serti e lefiɗi kewɗen wadde, ko lefol ngol ganduɗa cifortegol to banggue sunare, saabu jaaɗo o yeehi ko jaalal leñol yeehi, jaaɗo o yeehi ko jambaro, ko harbiyanki yeehi. E hitande ujunnaje ɗiɗi e jeetati to Raba, gendi men to mbotu men Dasa, no mbiɗen ni wongo e tarinde Madina Gounass, wuro ceerno Alaji Mamadou Saydou Ba Sinthi, hitande ujunnere temedde jeenayi e capanɗe jeegom, ina hawri e jeytare gendi Sénégal yoga e gendije goɗɗi. Bandira musidɓe tedduɓe, o acci toon gollal jongal kanko Fatimata Binta Yaya Diop, walla mbiyen Fatimata Yaya Diop. O acci toon gollal jotgal, gollal mantinigal, ngal ganduɗa ko gollal pattanlamyal, ngal ganduɗa ko rendo foof hande ina haalta e caggal makko. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, he nder wuro makko ɗo yi aduna ɗo hono Madina Gounass, ene wayno hande dande ko wotere woni inde ko wotere gollal makko, nde taw noon Tijjani Elimane Gamaji Sare, walla mbiyen Elimane Sambourou Barka, gorko pullo tuɗɗima leppi leydi teddugal tuɗɗima ɗum, kono eɗen mbawi wiide Tijjani an no wonirno gendiyanki, no murtude Mamadou Samba Diop wonirno gendiyanki, no Alaji Saydi Boli Kane Tafsiru Jiggo en, eɗen mbawi wiide ne kanko oɗo debbo ne ko darinoɗo dar tinde faade leñol ngol. Hande o suuɗima leppi leydi ngal tuɗɗimama mo, kono eɗen mbawi wiide o acci gollal, tawde Tijjani an hewno wiide waɗi addi haali golle ɗe ngado haala ka sakkito haalede. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, so tawi en mbi eɗen cifo golle Fatimata Yaya Diop, ma en kal ko heewi, kono kadi en mbawata ɗum humnude, nde taw noon no pulaar wiyete ni, wona hewde duuɓi woni barke, neɗɗo ne heewa duuɓi tawa gollal makko heewani. Sen ƴeewi nulaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yo jaam e kise gene gone makko, o wuri ko duuɓi capanɗe jeegom e duuɓi tati. Annabi Isa ɓi Maryama ɓi Hannatu ɓi Imran, mo ganduɗa ko Annabi Isa alayhi salatu wasalam, yo jaam e kise gene gone makko, o wuri ko duuɓi capanɗe tati e duuɓi jeenayi. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, kono ha ñalawma ha aduna o gasa, ha ñalɗi mbaylo gonta mere, ha mere wonta hunde, ñalngu padodirtengu woni ñalngu padodirtengu ngarongu wona kayitowo ngu, eɗen gandi golle mabɓe gona maytoje, gona mayoje, gona cuuɗotoɗe. Fatimata Yaya Diop o tawtoranoma kawle kewɗe, woni kawkon ko wayno tungurle, nokkuji to dente, to ganduɗa hoorema ɗo dente kawrata ina mbaɗa ina golla, walla ina gollana leñol, o tawtorama ɗum. Fedde kawral pulagu nde kalami ɗo nde, yoga bandiraɓe hewɓe jogorɓe yiyoyde ayago e ma mbiyoyi ka haala ina selli. Hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyyi to Miro, ɗo e nder gendi Faraysi,
eɗen mbawi wiide ñande wonno ko ñande hoore bir ɗon fedde kawral pulagu fuɗɗi joɗade waɗa batu gandata ko batu fotam lamiw, batu nanodiral hakkunde cince mayre. Ha yetti hitande ujunnaje 2016 jafoɗon ko nden Fatimata Yaya Diop o naati fedde kawral pulagu. O woni sababu hono ɓi kalifa men, musidɗo men, giɗo men, ceerno men, moƴƴo men hono ceerno Mahmoudou Jalali Dine, ɓi ceerno Alaji Amadou Tidiane Mamadou Seydi Ba Madina Gounass, o woni sababu o naati e fedde kawral pulagu. ɗum hawri ko hitande ujunnaje 2016. caggal ɗum fedde nde waɗi loskoji kewɗi. caggal nde hoorejo o yano to gendi Sénégal, o yeehi ha ɗon ɗo Madina Gounass e waɗa nde fedde nde waɗana cate nde ganduɗa ko cate ma tolno hedde cate 4. gotal ngal wonino to gendi Sénégal ɗo Madina Gounass ɗo, kanko Fatimata Yaya Diop o ardino catal ngal e lewru kala walla lebbi 2 kala ɓe noddodira ɓe mbaɗa batu ɓe jewta ko fati e caɗele rendo mabɓe ngal sanga kala to ɓe nanodiri o artata fedde mawde fedde kawral pulagu o jangtono koɓe joddi o nde koɓe mbaddi e batu mabɓe. caggal ɗum o fedde catal mayre fedde kawral pulagu so saɗo dowla Mauritanie. ɗonne kadi ardino ɗum ko Coumba Ba, wonde hono Daoud Idrissa Diallo, wonde Maham Sow e bandiraɓe hewɓe ɓe mbata ɗo limtude. To dowla États-Unis d'Amérique kadi hono musidɗo men guiɗo men hono de Oumar Boulo ardino ngal catal ne wondi e pullo gaynako si to gendi Mauritanie, ɓen gardino ngal catal toon to dowlaji dentuɗi États-Unis. ɗum noon wadde tani wondi kadi bandiraɓe hewɓe ɓe mbata ɗo limtude, mbatten ko morlal jiire no hamme Amadou Ly wowno wiide ni. bandiraɓe musidɓe tedduɓe, sababude Fatimata Diop, sababude coftal makko e kimmugol makko, kimmirangol makko leñol ngol to sengo ɓamtare, sengo nanodiral, o immi to Madina Gounass, o yeehi to gendi Mauritanie joddade catal fedde kawral pulagu to dowla Mauritanie e gardagol Coumba Sow. o yeehi toon o yilli catal fedde kawral pulagu, o jaɓɓa, o bisma, ganduɗa hoore ma kadi bismago wongo fayida. Fatimata Yaya Diop o golli golle pattam lamije ɗe ganduɗa hoore ma e nder Madina Gounass, gueɗe kewɗe ko wayno pelle dilloje sengo ɓamtare rewɓe, ha e gueɗe baɗe noon omo dañi hen manore mawde, saabu en hayto ba sengo ayuji ɗi jeten ɗi eɗen jiiya hen konguɗi makko ganduɗa hoore ma koko nodditto to sengo ɓamtare, to nodditto sengo diine, nodditto kadi sengo kadi ganduɗa hoore ma to heddade kalifani. e ɗum ɗon wadde ɗe gandi wadde koko settini wonde ko wiya ko moƴƴo ko walla ko darino leñol ngol ko ɗum ɗon ko ɗum gonga. bandiraɓe musidɓe tedduɓe, no Pulaar wowide ni, Tidianan Elman Gamaji Sare wono wiide noon, waɗi waɗde haali golle ngado haala sakkito haalede wadde ɗe mbawi wiide Fatimata Diop o waɗi golle matiniɗe nder gurdam makko, kono kadi o woni kadi ganduɗa hoore ma o woni sababu jokkodire kewɗe baɗɗe hakkude leƴƴi walla hakkude leyɗele, hakkude guure e guure, ko wayno gendi Mauritanie, tawi kadi koye sababu gardagol ganduɗa hoore ma gardagol mo catal fedde kawral pulaku dol Madina Gounass hakkude makko e Coumba Sow. ɗum ne kadi ne mbawi wiide kadi ma waɗi nawdiral, saabu kadi o wonino kadi ñotannoɗo e leñol ngol, neɗɗo ganduɗa hoore ma harbiyanke darinoɗo sengo ɓamtare nawdiral hakkude fulɓe. ɗum ɗo foof kadi en jettimo hen no fewi. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ngoɗo ayawo ngo batten hande ngo, nde tawno eɗen gondi e ko wiyete sunare, ɗum waɗi ni nde tawno sunare nde kadi nde ari koye bettere e meɗen. ɗum waɗi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ni ina sunare nde ina mawni e meɗen no fewi, ko jomiraɗo noon ɓuuri, Allah noon ko waɗi foof ko ɗum ɓuuri moƴƴude. ɗum noon en jettiri hen Allah e nuraɗo mum sallllahu alayhi wa sallam, en jettiri hen Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, en jetti kadi sere men hilfa men diine, en jetti kadi e ganduɗa hono nunaɗo Allah sallallah sallam gonɗo sirru godal, woni ruhu godal, woni fittandu godal, dennagal ko woodi ni woodi sababu gorgol makko. yo jomiraɗo ɓeydu jurumde e makko, hisnamo kanko e wondi makko e rewɓe makko e rewɓe ha ñalngu mbaɗo ngaro ngo wona kayto. bandiraɓe musidɓe tedduɓe, eɗen jettimo jettoro mo ganduɗa ko jettoro mawɗo, nde taw noon wonɗo heedanno en to sengo leñol ngol. ɗum noon en jelima gueno yo toon won foftorde makko, en jelima gueno yo toon won foftorde makko. en ñaagui Allah subhanahu wa taala yo toon won foftorde makko,
yo to non foftorde makko yunulaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam on jaatige makko Seykana Ahmad Tidiane on jaatige makko sabu barke rasul sallallahu alaihi wasallam bil haqq. Bandira musidɓe tedduɓe, en duwanima dendagal pulagu ngu nde taw non ko pulagu ngu fof yaramo, ko leñol ngol fof yaramo. ɗum noon en duwanima dendagal leñol ngol fof, en duwanima dendagal pulagu ngu fof, en duwanima Madina Gounass naɓe fof, en duwanima ceerno men kalifa men ceerno Diama Tidiane Mamadou Saydou Ba Madina Gounass. nde taw non kadi eɗen mbawi wiide ni kadi ko ceerno yaramo sabu ko ganduɗa hoorema ko almudo ko ɓiɗɗo. ɗum noon bandira musidɓe tedduɓe, min jetti on hay sahaji goɗɗi ma en gar kadi waɗoyde tawa kadi ganduɗa hoorema tawa ko wuji kam kadi tawa kadi koye sengo wongo so weeli gueno. ɗum noon musidɓe tedduɓe funnangue e hirnangue ire ko ɗo kalten hay sahaji garoji so weeli gueno. ɗum noon min jetti dendagal bandiraɓe kala ɗo mbawi wonde pulagu ngu fof en jetti, pulagu ngu fof en jarni saabu en jii ɓatakuji, en keeɓi téléphone ngaji, en keeɓi fofof. ɗum noon en jetti pulagu ngu fof, kono kadi en duwanima pulagu ngu fof saabu ko enen fof ndendi poti eko yeehi ko. ɗum noon musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue e worgo ma en gartoy kadi sahaji goɗɗi kono taw kadi koye mbadi gondi so weeli gueno.